الله لا إله إلا الله الله نور الله لا إله إلا الله الله نور الله لا إله إلا بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم sango o wi bismillahi rahmani rahim salminiri Tabarakallahu. dande assalamu aleykum ñi ngi dellu si waddi ziyaara njaboot gu tedd yépp eɗen calmina ɓesgure teddunde nde fof te itam di rafetlu seen teewaay en tout cas mowoni welti e jooɗande nde dellu si di sant yàlla mo rutto jetten jomirawo subahanahu wa taala moom mi nu may nu fekke waaye itam may nu nu tal on okori en mbawɗen tawede jooɗande nde mais aussi mbawɗen talde te mu mel ni loolu yépp nag ci ndimbalu borom bi subhanahu wa taala e ballal jomirawo subahanahu wa taala ndax dañuy wax ni ñaar bu la ko yàlla mayee deseelatu la si dara allah okorima ɗumen han ala ko mo heddarima kanko jomirawo subahanahu wa taala nee ñu bi ci jiitu te di alal bu njëkk mooy ko wér idi ko piiw ko cellal ñu ni bi ci topp mooy mu sawarloo sa ko cër abbi ko ci di ko jaamu mbo en tout cas sofrina terɗe maɗa kooku hakkim yi dañuy wax ni bu la ko yàlla defalee ya ɗimpiji ɗiɗi nee na ñu deseelatu sango la o dara wiyo si allah waɗanima ɗum han hay hunde ala ko mbo heddanima lay des rek mooy yow jaam bi nga jéem a def lii sa waru gar mbaɗa ko poɗɗa wadde ko ɗum woni fodde su ma ko defee nu ciy sant yàlla ɗo si wayi noon han enen jetta jomirawo subahanahu wa taala moom mi nu ko defal mo ganduɗa ko kanko waɗani en ɗum okori en ɗum waaye defal nu ko itam mais mbo wiyo waɗani en ɗum kala ci barke ki nga xam ni barke amunu ko ku dul moom gandanta e ngala ko wona kanko te mu di yonent ɗum bi woni nenaɗo sallallahu meɗen alayhi wa sallam mouhammad sallllahu alayhi wa sallam te yàlla seede ko te jomirawo subahanahu wa taala setti ɗum ci seede boo xam e ni cettagol ngol gandanta doy na ko moom yoni ɗum kanko jomirawo subahanahu wa taala mu def que le meilleur des êtres kanko créés jomirawo subahanahu wa taala waɗinelaɗo meɗen mouhammad Muy sallah gën gi sallam mbindeef. ɓurɗo e tagore nde ɗum woni le meilleur des êtres créés waaye itam mu def ci moom mais qualité yi aussi nga mo xam waɗi e ni makko qualité kuy ji ɗi jubati rek gandanta qualité yooyu ngay kala peewoyɗo koye makko koy timtiɗa sant moom yonent bi donc sallallahu kanko alayhi wa nelaɗo meɗen sallam mouhammad sallah sallam sango o wi enen jettamo kaddi jettoje boole bim nu boole ci xeet e tawnede e tawnugol en e leñol makko kanko nelaɗo mouhammad sallah sallam ndax bokk na ca ngëneel yi gën a saabu ɗi yaatu tawa mooy bokk ɓuure ci xeetu yonent ɓurɗe bi yajje sallallahu ɗum alayhi woni wa sallam tawede e leñol nelaɗo meɗen mouhammad sallllahu alayhi wa sallam waaye itam nag sango o wiyo noon ha hande du nu wax mukk yonent en bi kalta mukko fiila nelaɗo meɗen mouhammad sallllahu alayhi wa sallam te sunu xel du e dem ca hakkille meɗen yahata he wa atu buyuta min abwaabiha yàlla nee na danay taamu jomirawo subahanahu wa taala wi booy dugg ci si place ano nee na natta nga jaar ci ano buntu natta e dula han ano natta e dula han ko ma ndewa e damal he buntu yonent bi te sallallahu damal alayhi wa nelaɗo meɗen sallam ci mouhammad ñun sallllahu alayhi wa sallam e meɗen mooy xatmiyatul ɗum woni maktum hadmiyatul maktum di xaqiqatul ɗum woni maktum haqiqatul maktum di mawlaaya Cheikh ɗum woni Ahmad ibn mawlaya Muhammad cheikh ahmad At-Tijani ibnu Chérif mouhammad actijani radiyallahu chérif ta'ala anhu. radi allahu taala anhu mu mel ni wayino sango o wi dañoo wax ni e mbiyo thème bi dafay dellu si ci mbo toɓɓere yewtere nde rini rutto dañoo tuddee la formation ko wiyete spirituelle la formation spirituelle dans l'univers dans du zikr. l'univers du zikr ndax dafa am loo la xam formation spirituelle dans l'univers du zikr sabu sango o wiyoɗi woodi ko gandanta su la yàlla si dimbalee ba nga allah mën ko si allah wallima ha a wawi ɗum hettinde han
sa dund dana defar gurdam maɗam feewat. te mooy li yonent bi sango sallallahu o alayhi wiyo wa ko sallam ngandanta ko ɗum nelaɗo meɗen Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wax Mawlaay Cheikh mbo wi Ahmed Tijani mawlana Chérif cheikh mu dégg raddi allahu taala anhu to gila e law ñu ciy faral di jaar yimɓe ɓe indewa heen jàngkat yi itam faral di ko fàtte janginoɓe ɓe kala ɗinin ciwrnirtam toujours te ñu wax ni te sango o wiyo mo wiyo moom yonent bi kanko ne sallallahu laaɗo alayhi wa meɗen sallam Muhammad sallallahu alaihi wa sallam dajale na ñetti mbo organisation rentini organisation ji tati ɗum woni eɓɓoje tati ci ni muy defee la ñoo tuddee formation no mbo waɗirta ko wiyete formation spirituelle benn bi mu tënk Sang- ko ci cadre sango o ruhani wiyo gotel ngel mbo fawi ɗum to sengo ruhaniyo benn bi mu tënk mbo ko ci wiyo cadre ngel ɗa nurani ngel kadi mbo fawi ɗum to sengo nuraniyo waaye benn bi nag mbo yo keddiɗo o noon du ñu wax daf koy delloo ci cadre al mbo insan rutti ndax ɗum inna al insana la to fi ka xusri to sengo al illa insan alladina amanu wa amilu salihat to sengo al insan mbo rutti waaye gongel dañuy ngel wax rek daf koy delloo si ɗum woni mbo ci mbo doomu aadama ruttingel bi bu demee ba e xam neɗɗo o nde yahi ba ha xam yoon ban la war hettini a jaar pour àgg hongol ci laawol foti rewde ha wawa dadde te bu ñu waxee loolu rek zikr du mbo si mbo haali ɗum tan ganden zikkar naati ɗum woni bu wirdu ñu waxee kurus loolu rek zikr dafay si daal a naati ha mboyo mbo haali ɗum tan no a andu ko kurus naati wirdu naati alayhi wa sallam mbo sabu nelaɗo meɗen Muhammad sallallahu alaihi wa sallam li mu jagleel Mawlaay Cheikh Ahmed Tijani nde mo Chérif okki mawlaya cheikh raddi allahu taala anhu te teg ko ci cadre mbo formation okki ɗum komo spirituelle okki ɗum kombo fawi ɗum to sengo formation spirituelle mësul jagleel mbo okki mbo mindeef lu ni toll mbo mo meeɗa okkude tagore ñetti mo baat meeɗa yam ko okkude goɗɗo ko foti no mbo okki mawlana cheikh raddi allahu taala anhu ne ku xam cadre yonent mbo bi kala ganduɗo dulane laaɗo meɗen Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ci ni mu miinee eno no wayini lanoo tuddee synthèse prophétie mbo ko wiyete synthèse prophétie ndax sabu sango o wiyo ci xel ak ci xol to hakkil eto ɓernde da nga ciy xàmmee ni ko ɗon neɗɗo hettinta nubuwa bi ñu defoon ci nubbuwa maam Adam mbaɗanoɗo alayhi salaam donte yonent e mam adam alayhi salam mo ganduɗa ko bokkul nelaɗo ak ba ñu def ci Isa te ibnu o nubbuwa kala jiidani haydara ko mbaɗaɗo e Isa ibnu Maryam bi ñu def ci Isa ibnu nubbuwa Maryam mbaɗaɗo e Isa ibnu Maryam o bokkul ak ba ñu def yiidani ci e haydara e mbaɗaɗo e Moussa alayhi salam o bi ñu def ci Moussa mbaɗaɗo nubbuwa kala mbaɗaɗo e Moussa bokkul ak alayhi ba salam ñu def ci Ibrahim dendani hay hunde kala e mbaɗaɗo def ci e Ibrahim o bokkul ak ba ñu mbaɗaɗo def e ci Ibrahim o kala rendani haydara e mbaɗaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ñëpp te mboyo kamɓe fof li ñu def ci ñoom ko waɗa e maɓɓe ko ko nubbuwa wiyete comme yonent bi nag mbo kon nelaɗo meɗen Muhammad sallallahu alaihi wasallam mooy buul bi nga mo xam ne ganduɗa ca la ñu ko centraliser kanko woni bépp lamɗo mo prophétie ganduɗa ko kay rentini kala prophétie moo tax moom mu mën a def synthèse ko ɗum addi kañum mbo wawi wadde synthèse o te synthèse bi on synthèse mo mbo waɗi o moom Muhammad lam ca yi kanko Muhammad komo tini hen ko mooy su xasee ba wax woni si yahi ha mbo haali jëmm ni ko anta wala di xaq mbo jemmo wi mbo anta wala di hakkin ndax yàlla daf ko tànnal njaboot sabu Allah ko suɓani nelaɗo meɗen Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓeygure muɗum nde yàlla daf ko tànnal Allah ko suɓani mbo ɓeygure makko nde ma kaana Muhammad aba ahadin min rijalikum walakinna rasulallah moo tax yàlla tànnal ko mboyo ko ɗum addi Allah suɓani mbo kanko nelaɗo meɗen Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓeygure makko nde yéen ñi revendiqué yëpp naan sama baay mboyo onon piyimbiyoɓe nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko mama am ko nene am ko kawu am mboyo mbo wona baba hay goro mo wonani baɗa hay goro ci wàllu shahada am ñu mu doon seen baay ɗum ko sengo shahada tan woodi ɓe mo jibini bëggoon foofu mbo ko jomirawo ɓuri teddinde ko ka seq te di jaamam te mu yónni ko mbo kanko nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi na luy synthèse prophétie wasallam mo ganduɗa kanko jogui synthèse prophétie o lu mu moomal boppam mbo suɓimo mbo suɓanimo hoore muɗum te lu muy ndonale dootul dellu si ci prophétie mboyo ndax prophétie ci moom lay mbo prophétie haaɗi ko e Muhammad sallallahu alaihi wasallam
mu xam ni kon mbo ganden on tuma su janoog Mawlaay Cheikh Ahmed sibo Tidiane wax ko sibo femtodiri Mawlana Cheikh mo anta wala di hakkantan settentel na ci biir mbo prophétie mo lartinima e nder prophétie loo makko xam he ni mën nañ ko tuddee ko ganduɗa ɗi fota wi'ede ko wawre wi'ede wahiyu moo tax ñu ni benn bi rek doyoon ko ɗum addi mbo on tan ari ci ku xam donn mbo e ganduɗo la ñoo tuddee wàllu wax mbo e ganduɗo ko woni dongol ko wiyete wahiyu ko bu jógee ci prophétie di ngiwɗo e prophétie e nubbuwani laaɗo meɗen Muhammad sallallahu alaihi wasallam waaye taxul mu bàyyi ko mbo ɗum addani mbo acci taxul mu bàyyi ko mbo accani ndax waxaan na ko anta wala sabu kañnelaɗo mo ruttima mo wi Mawlana Cheikh encore anta wala di hakkan laabi ɗiɗi mooy pour wax ko ni ko pour mo wiya on yo même su fekkente hay si tawi jël naa ci sama mi ɓangi e nubbuwa am he mo anima ɗum ko wiyete wahyu mën a bàyyeeg moom momi accitama e waaye muɗum may formé sa mais ko min formata ruhuma o kala cadre ruhani ko sengo ruhani yo natti e jii te ni may formé sa te ni laaɗo wi onon formita ruhu Mawlana Cheikh o bu ñu nekkee alamul bo arwah ko gonɗen alamul arwa ko yàlla xëy jékki saani alastu bi Allah rabbikum immi tan wi yo alastimu rabbikum haalu balla ndax foofu yàllay demande mboyo toon ko jomirawo subhanahu wa taala wonnoron yàllay demande ko Allah lamdi man yàlla wi yo min jomirawo subhanahu wa taala est ce que wona min woni jooma ba moɗon noppi ni yéen ñëpp fexe leen am yitte bu mboyo on tan mboyo onon piiw keɓon itte poɗɗo teddude no tontoɗon kam benn rox moo mënoon tontu moom wiya ko ruh goto muy bu Muhammad wawno tontade nela jomirawo subhanahu wa taala nana ɗum woni ruhu Muhammad sallallahu alaihi wasallam o moo tax ngay dégg ko ɗum nanta sango o wiyo mawɓe ɗin kewi wiide ñi dafa am ñu yàlla di ɗi déglu woodi ɓe Allah hettoro ak ñu yàlla di dégg woodi ɓe Allah nanata ñu ni waaw ci wàllu ɓe langage mbiyo ha to sengo haala diggante déglu ak ko ɗum déglu woni leen wutale serdidiri hakkude kettagol e mooy nangol boo estimé rek nga koy def sango o wiyo mbo kettoroɗa o komo teddinɗa o tan mën nga bàyyi n'importe qui mu wax nga dégg mbo nangol noon neɗɗo kalɗo o ana wawi nande yàlla la mu soxla woon ca alamul wiya Allah ko sohluno toon to alamul arwa ko déglu Muhammad pour mbo hetto Muhammad sallallahu alaihi wasallam moo tax ko ɗum addi bi mu waxee ni alastu nde mbo wi rabbikum xaalu alastimu bala, rabbikum haalu balla bala bi balla ruuxu yonent bi ko ruhu nelaɗo sallallahu alayhi meɗen wa Muhammad sallam sallallahu alaihi wasallam tonti ɗum rox yi capté ko ci biir résonance mboyo on spirituelle tuma noon ɗum capta e nder résonance spirituelle o àndandoo ca cérémonie boobu e nder on ɗon cérémonie fof ni yàlla mooy seen borom gonnoɓe ɗon ɓe mbiyo ko Allah won jommu en ñu ni nag keroog mboyo on ñan anta wala di xaqan ba mu on wax anta Cheikh waladi Tidiane hakken mbomo wi Mawlana Cheikh radiallahu taala anhu moo sabab ba mu njëkkee ko wax on woni sababu nde mo idi rox wiide bi njëkk taataan ruhu gidiɗo hocitade résonance spirituelle mooy bi mu wax ni anta wala nde mo wi di xaqan anta waladi te hakkan nekk ci cadre ruuxaan to sengo ruhani o te ba ñu ñëwee fii dañu gis ni mooy Cheikh mbode on tuma noon ko aduna ala ko ɓe jiiɓe gandi ko on woni Mawlana Cheikh radiallahu taala ni anhu kon moo ko formel boppam kono ko ci kañ wàllu wax. formani on formi Mawlana Cheikh o sengo ruhu waaye fekk na boobu mais mbo tawi on saaha mystique yi kenn ku ca mystique ji ɗi ɗen pi ala ko jahili ɗumen hen ko doone dara du génn ci sabu ɓe gandi ala ko wuɗɗata e nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɗo rewani e Mawlana Cheikh radiallahu taala anhu dara du dugg ci borom te jaarul wiya ala kala ko natara nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko ma rewa e Mawlana Cheikh radiallahu taala anhu alayhi wa sallam ca alamul arwa ko ɗum addi résonance toon to alamul arwa résonance spirituelle o piw ko renti ko ndeke ko waɗi sentiye to ruhu Mawlana Cheikh radiallahu taala anhu mooy ñetteelu wax mbo ko hawni ko pi kala ko konngol taɓɓol ngol anta waladi hakkan sabu nelaɗo wimo laabi tari anta waladi hakkan parce que cadre nuura on ruttiro sengo nurani yonent bi bim ci nekkee to sengo nurani o sango o wiyo ko nelaɗo won o ko hulufa arba en li seen cër di rëy ko rëy gueɗe mabɓe ɗe mawni ko piimu ca al arisu nabawiya lañ ko xaar wiya koto wiyete arisul nabawiya ɓe mbaɗi ɗum arisu tata nabawiya ay néegu yarukaay mbo ton ko cuuɗi ne'irɗi ton wiyete arisul nabawiya ko cuuɗi ne'irɗi ruhuji ñu tànn ci ñeenti néeg mboyo noon suɓa toon cuuɗi nayyi néeg bu nekk ci tànneef bi suudu yo e ngol cuɓegol yàlla liggéey ko ci benn Allah liggi ɗum e dande wotere muɗum boo xam ni axtaab yi dem nde ganduɗa actabji ɗi jaahi ha gandi ba na mu mujje hono inde nde wahinori
mboyo suudu idinu ndu mboyo alif mboyo suuɗɗimir ndu mboyo alif kadi taɓɓuru ndu kadi mboyo alif yo ko abtaji ɗi gabbi ɗum gotel par gotel ha ɓe gandi alif gidiɗo o ko mim mboyo alif gabbiɗo o ndeke ko ha ɓe jeeyi ha ɓe mbi ɓe jii alif gabbiɗo o ndekete ko laam ardano foti ardude ni mbo kono addi woɓɓe jangina ɗum mbiya ka un walla ta un ɓe ndentini ɗum ha ɓe kocci ko mbo nde ɓe kocci ko noon ɓe jahoy ha ko ɓe gandi ndeke ɗum ko ɗum woni ismullahi azam o mbo ɗin calɗinayi ko honɗum addi Allah naɓɓiri ɗum noon mbo simbo abbinno ɗum tan e harfe han mbo yimɓe koccano ɗum ko weeɓi wayino komo jilodir ɗum ni mais pourtant wona jilodirgol Cheikh Tidiane wiyo Maulana Cheikh wiyo wona mélange ko synthèse mbo pour hoɗum par ce que mim o ko ismullahi azam mboyo ha o kadi ko ismullahi azam mboyo laam o kadi ko ismullahi azam donc piw rutti e ismullahi azam mboyo ko synthèse temo haali gonga mboyo fof ko noon ɗum woni al arisu nabawiya toon Ababacar ne a ɗon Omar ne a ko ɗum addi sa haali jambar hanko Omar ko ɗon Ousmane ne a mbo ko ɗon kadi Aline ne a nelaɗo meɗe Muhammad sallam ɗum e cadre nouraniyo mo ha hande on sengo nouraniyo nelaɗo meɗen Muhammad sallam suɓi boule de lumière mo ganduɗa ko on wawi mo wadde représenté mbo ko on woni taɓɓo anta waladi hakkan woni ɓiɗɗo makko to sengo nourani o mbo misiki ɗi ndaari ɓe mbiyo ha ko noon waɗi saabu ko sengo hadmiya o mbo on poste kala joguiɗo mbo si a wawata rondade lumiére ne laaɗo meɗe Muhammad sallam o kumpoƴƴe gimmotoɗe ronɗe e on lumiére no foti ni ɗum a wawata si a wawata a feɓani formation tan a wawata ɗum rondade mbo ko ɗum addi ɗi dulaji tati mo ganta dula wiya nelaɗo meɗen Muhammad sallam wimo anta waladi hakkan no nelaɗo formiri Maulana Cheikh radiallahu taala anhu sango yo ko ɗum addi mbo simbo haali to sengo formation han mbo ɗum ɗi lamdi ɗi calɗi tati sabu formation spirituelle sango o wiyo si en dutti ɗum to wiyete dans l'univers de zicre han mboyo ɗum ɗeɓa ɓattade karama si a hettinta tan a ɗeɓa ɗum jillidirde woodi waliyaɓe ɗaminiɓe hoɗum ko karama woodi ko ɗamintoɗa nelaɗo Allah mbiya hoko ko noon tawa ko ɗaminɗa woni karama ko ɗum ko formation mboyo noon pour ɗum wawi hettidirde kayen ɗiɗi mboyo ko ruttire formation mboyo neɗɗo o sohlata mbo okke komo foti tamde mboyo a yii karama mboyo so a yii bo lamdima ɗum Cheikh Alhaji Malick radi allahu taala anhu mboyo woodi pijiroɓe karama woodi pijiroɓe karama te ɗi woodi ko ɓuri karama mbo karama ko kutorgal si a yi hayba han hakkunde Allahu ha saburu
hakkunde Allah ha saburu mboyo kala ngal memɗa ɗon ko kutorgal sa a fiɗɗi Allahu han mboyo ko kutorgal rahman ko noon rahim ko noon mbo go inde yo inde e jogui lawol zikar mboyo finalité o koye ɓaga ha jaaha ha joom o okke ko wiyete gande lumière gande lumière dose lumière o dose annora o waɗe hen mboyo si ruuki han wona kanko watta réagir mais ko gande lumière o mboyo neɗɗo tolnoto to sengo zikkar mboyo ko a watte imposé ko a watte imposé kaɓɓoɗa ɗen ganje wona an jaɓata ɗum walla welante ɗum mais ko a watte imposé wiide ala sakka ko ma ɓornoɗa ganji lumière ɗi mbo yonnan kala a wawi yaade to sengo zikkar ha mbaɗeɗa imposé manam porseɗa ɓornogol ɗeɗo o gan lumière mbo to fuɗɗi Allahu ha sabour mbo kanko sangu o ko ɗum ɓagno e yambirore Mawlana Cheikh radiallahu taala an mboyo ɗum no janguirten ɗum ɗo ni ɓaga inde kañum ko mo ɓagno Allahu ha sabour mbo e goho mo rutto Allahu ha sabour ɗiɗi Allahu ha sabour tati mbo ɗi waɗa ɗum ha yottani to sengo limore 96 mbo oña mbo jangi ɗum mbo immi mboni yaha mo yalta tan mo yi mondere jaygol mboni bo lamdine nawamisi ɗi mbimo wiya ko tarbiya ko mbaɗɗa tarbiya ko addi nde mondere annora gande waɗi woni gande lumière wiya ɗin noon nawamisi mbimo an si a juumiɗo ha a sappinima galle tan nde mondere jaygol nde jiiɗa ɗo nde yahande sumoya galle o ha laaɓa mbo ko on ñambo wiyo mo acci mbaggol tarbiya ɗum sabu yo kala ko mo juumi ha mo sappini koye suudu koye galle walla ko kala ko wawi wonde ko suma ha rocca ha te ngol jaygol siko ngol sumi ɗum han fayda ala ko ñifata jaygol ngol ndiyam wawangol ñifde mboyo nde yimɓe Allah ɓe tampi to hadratul ilahiya ñaagagol fi Palestine hakkunde Palestine ha e Amérique ko falno wadde ko mbo ko ndem mondere annora nelda ron to Amérique ndem mondere jaygol nelda ron to Amérique mbo ko ɗum addi on ñan koɓe gueɗi jiftengol jaygol mannogol tongol kala ndiyam ngal ɓe tuppi hen ɗum ndiyam ɗam wontata ko essence ɓuura huɓɓude kala ɓe mbi ndiyam ɗam ɓe tuppi ɓuura huɓɓude mbo ɗum fi noon mbo yimɓe Allah ɓe duttat ɗum to kuɓirgol malla mbiyen finalité ismullahi azam sabu Allahu ɓangi Allahu ismullahi azam la mbo ko ɗum ɗiɗo ɗi piiw ko ɗi kuufi temederere inde Allah nde ɗum woni sancen non sango yo nde wallini ɗum nde Mawlana Cheikh andinimo mbo bul o no mofte ron to hayba nde ɗo mondere ko jaygol nde ɗo mondere ko ndiyam nde ɗo mondere ko hendu te kala mbawde wonde e nden wonde annora nde wonde jaygol nde wonde ndiyam nde wonde hendu nde ko ɗeɗo inde Allah ɗe mbo waɗi ɗo tarbiya ɗe mbo haali ɗo ɗe ganduɗa ko ɗe mbo haali ɗo mbawata ɗum wadde mbo nde yimɓe Allah ɓe ñaagui mbaɗoye plaidé adratu Ilyasiya pour peuple palestinien o heɓa afiya nde Amérique faala wadde ko faalaɓe wadde ko ha ɓe nelda nde mondere jaygol ala ko ɓe guetaki ɓe ñifa ɗum ɓe mbawani
ndax boobu nee ñu sabu tuppuɗa ndiyam han ndiyam ɗam wonta essence ñoom ñu dem organiser seen riposte mystiquement nani on tuma sabu yimɓe Allah ɓe kayen ɗi woodi no kayen no ɓe kaɓirte taw ɓe nanngani gidi ɓe nanngani goɗɗum kayen ɗi woodi no ɓe kaɓirte parce que dem nañ ba toll foo xam ni gis nañ ni sabu ɓe jeeyi ha leen daal samay tur a ngi nii su ɓe jeeyi ha ɓe tolnima ɗo ngannduɗa ñu wuyu leen su ngeen soxloo tawa ɓe ɗamini hoɗitiɗi comme yow yaa wax nde wonno noon ha hannde ɗi woodi ñagoroɓe Allah jaɓanan ɗumen jullit am na fu muy toll su amee ku ko wiya taxawu rek na ko ñaan juuɗo ɗi woodi ɗo tonnoto ñu taxawu leen ñaan koma tan daro ñaago gis ni on tuma mboyo sango o jiiya ci cadre turu yàlla yooyu nga xam ni boo ci fëgg rek mboyo sengo ɗen inɗe Allah ɗe jiiɗa ɗo ɗe kala kala nde piɗɗuɗa ɗon ha mbaɗɗa tarbiya e muɗum neɗɗo o tawa ɗi wirdoɗo mboyo finalité o ko woɗɗo naɓatama mbo ko ɗum gandata neɗɗo o ɗabine ko karama wiye kaari kala ko sappini waɗanni kala ko mo wi o waɗanni taw ko on tarbiya mbo waɗi ɗum ko formation spirituelle ɗum yidani e haydara e formation spirituelle sango o yo ɗum ruttakiro sengo spiritualité mbo ko natti e sengo formation spirituelle wiya a sohlara neɗɗo o immata ko memoya hunde ɗum wawa wadde réagir on koɗo jooɗi jooɗade ɗo ko ɗon Allah waɗanta ɗum ko faalako bo on formation spirituelle ko ruhuma o ne'ete woodi ndewanoɓe ɗum to sengo zikar wiya ko mbiyen ana waɗ o zikr ko piw mbo yimɓe Allah ɓe ɗi gandi on zikar wawata ɗum okkirde wiyo malla jaaha neɗɗo okkama nombre usité ko birdoɗa a wirdima heɓa ɗum ɗo mbo on nombre mo gokkereɗa okkatama ko ɗaɓɓatani ko yamirore nde okkatama nen yamirore gokkeɗa wiye no a wande ko nde yamirore addatanin ha keɓa ko paaleɗa ko e ko birdotoɗa ɗon ko wona ko kalta ɗon tigui e gonga ko mbo ko ɗum addi cheikhu tarbiya jangguinannoɓe si ana wirdo inde Allah han wota laara hen ho ko ɗum ɗo tan keɓanmi hen walla ko ɗum ɗo cohlumi no acciro hen no ɗaɓɓu hen homi o waɗat ɗum nin ha keɓa hen ɓuure mboyo saabu ko nde yamirore nde keɓɗa nde e wakkilare nde mbatta ha anonin wirdo inde ndene ko ɗum settere e maɗa mboyo ko noon kamɓe ɓe mbatta mboyo si ruhu o ɗi formé han mboyo si ruhu o ɗi fewni han ko hawni ko piw si ɓe mokorima mbawa wadde karama han mbo hunde woɓe kala kono ko joɗɗa ɗo joɗiɗa mbo si ruhu ma o formama han ɓen kala to ɓe jahoyta an ana joɗɗo joɗinoɗa ɗo mo neɗɗo hetto yolnani kilifa muɗum ɗini fillo ko a meeɗa nande kono simon fillo ɗum han ni o ara hanno ho anoni femtodiri e muɗum ni walla a tawano ni mboyo ko ɗum wiyete ko a abbi yigo batin kilifa ma o mais ko ruhu ma o abbi ɗum ko ruhu ma o waɗi voyagé mboyo ko on noon voyage woni voyage ɓurɗo pi welde o ɓurɗo pi kala famɗude o mbo mo meeɗi en ɗum fillanade inde e neɗɗo e Allah mo andude to hadratul ilahiya mbo on ari Medina Cheikh guddi kay ya ardi e talibeɓe nayo mboyo hay goto nattani e oto hay goto yahan to garage teki mo on mo andodiri o arde e almuɓe nayo ko ɗum andi mo yettodi e ɓe nayo ɓen ɓagani oto ka en piyo sango o wi ko formation spirituelle yettiniɓe ɗon mbo nangui ruhuji ɓen ɗi mbo ardi e mabɓe ha ɗon ɗo Medina Cheikh
mbo on kilifa ko heddi noon aduna ko wona heewano mbo andi komo heddi ko heewani mbo tawi koto mo ɓan ruhuji maɓɓe ɗin mbo adda ɓe pourtant ko ɓe garni ɓe jaahi ɓe jiiya jah mbo mo formi ɓe nayo e galle makko he on kilifa formi nayo e ɓen ha mo wawi addude ɓe taw ɓe jolani e oto ɓe jahani garage mbo haaldi e makko komo haalde o kilifa o komo haaldata e kilifa o mbo ɗum ɓooyide mbo ɗum ɓooyide ko hiram France wanno opération serval o opération serval mo France wanno te tawi ɓen bombarda ɗon ɗo Bamako mbo ko on hiran ɗum o kilifa gonɗo toon waɗi ɗum ardi almuɓe mum ɓe mo ardi almuɓe mum ɓe so mo yiɓe o saabu mina andi malan ma o yettoyto toon mbo haysi tawani kam ɗo han mon andi ko malan ma o watta sauvé ɓe Mali anani te pourtant ɗum tawi siwa anani sangu o wiyo ɓen hay goto anda ko hombo cadre ɓe mbawata rewde nani te gonnoɗo woodi kala gonnoɗo Mali woni prêtre woni malien mbo waɗi formé prêtre ji to diine catholique ɓe ha Paris mbo ari e Medina Cheikh e duuɓi ɗi mo heɓi ɗi piiw nde mo natti e sal omo fillani sangu o koyɗol makko ngol mboyo sangu o wiyo ko ɗum oya kilifa garnoɗo kam larde haalno te pourtant komo prêtre nde to diino catholique ɓe mbo wiyo kanko mbo arani wadde rejoindre la grande famille mbo mi wirdo sangu o andi ko ɓoya haalno ko oya kilifa gaddunoɗo almuɓe mum ɓe ko ari mbo ko ɗum on haalannomo ko o hiran opération serval o France waɗi ɗum à l'endroit du Mali mbo ɗum fof de ko lumiére ne laaɗo meɗen Muhammad sallam e Mawlana Cheikh mbo tanko yajani tanko yottodani gandon ɗi ara yitteem moo taxoon mu wax ko ndax xam na ni ñamu defar ca ëttam muy ñeent ñi ma doon wax bu sango o wi on mawɗo ɗi anduno ɓe almuɓe don tambo ɓe mo arduno Medina Cheikh ɓe mo anduno ɓe almuɓe ɗo narambo nen kono noon mo formi ruhuji maɓɓe ɗi ha ruhuji ɗi ɓendi deg to sengo annora par ce que mon andi mo wawata wadde nommé halif mbo ko nanten hen ɗum woni maɓɓe si ɓe porma ruhuji han woodi ko addi ɓe porma ruhuji ɗi sango formation spirituelle yimɓe Allah mbaɗanoɓe ɗum ɓe gureji muɗi piw ɓe gandi si ɓe kaali ni han dimension maɓɓe o dimension spirituelle maɓɓe o hay goto famaraɓe mbo ko mambo ɓe porma ɓe gureji maɓɓe ɗe mbo ko ɗum addi simbo goɗɗo han fillima ko e haadara mum he han ko wanno ɓoyi han goɗɗo han ni famirta ɗum na ho tawano ni e pourtant tawanoka mbo ko on formation ɓe mbatta feere ha formation waɗa opérationnel e maɓɓe te pourtant ko formation tan mbo ɓe ganduɗa Allah o ko riɓe degré tedduɗo pour yaha e leydi walla e dula mbo sohlani ɓe ɗaɓɓa auto walla ɓe ɗaɓɓa moto walla ɓe ɗaɓɓa welo mbo si ɓe jiiɗi han ɓe jahata sa e mbatta déplacé o mbatta déplacé o mbo e nanan ɗum sen Cheikh waɗa haalanno ɗum almaktum almaktum haalanno mbo ganduɗo mawɗo to sengo karama nomo woɗɗori ɗum ni nomo woɗɗori ɗum ni mbo a joɗɗa ɗo e neɗɗo tawa onon ɗo ƴakkida goro taw o neɗɗo mo joɗɗoɗa o into barsak kay mbo ɗum wona karama mbo ɗum wona karama ko formation spirituelle
sabu si a heɓama formede déplacement mo mbatta o ko formalité tan addata no watta déplacement si wona ɗum ha neɗɗo e hoore mum e wattu mo watta zikkar mum o Allah okoram mo mbawa kam mo wawa fewnude ruhu mo wawa Allah wawi okkude mo pouvoir mo wawa hen nelde ruhu momon haalanno jamanuji ɓawo seeɗa mo wino yadde ene laaɗo meɗen Muhammad sallallahu alaihi wasallam yargo ene laaɗo meɗen Muhammad sallallahu alaihi wasallam to barzak mbo woɓɓe ɗamini barzak neɗɗo wawata toon yaade on to anon boyɓe on poɓɓe lamdade mbiwoɓe ho neɗɗo wawa yaade barzak o est ce que ko ɓandu ndu yahata noon walla ko ruhu o yahata ko ruhu o yahata ko ruhu o yahata si ruhu o yahi ya arti han aɗa datta e ɓandu neɗɗo he te yimɓe piɗi dakkori ko ruhu yahata hen ko ruhu o yahata yiiloyoro barzak si yahi ha ruhu o heedi yeeso han yahat yiiloyoro on tawa an aɗa jooɗi on ɗo neɗɗo o ɗo ono dartodira ɗo mbo ɗum ko formation spirituelle mene ko piiji ɓurɗi pi famɗude ɗi ganduɗa neɗɗo wawan wadde mbo cheikh wi salatul fatiha mbo neɗɗo janga ɗum ha kañ o mbaɗa on garanti mboyo laabi ɗi salatul fatiha henɗini ɗi piimu mbo laawol salat fatiha henɗini ɗum mbo ko ɓuri pi jogade fayda ko to sengo salatu zikrugol salatu fatiha ko annoraji ɗi gudiranteɗaɗe par ce que a heɓa annora ha sa yiiɗi han a yahat sa yiiɗi han ɗo jottoɗa ruhu ma o yahanama sangu o wiyo ñande wo enen pillane neɗɗo Allah tawarum ɗo o juma mon ɗo heedi yeeso jahoya dula goɗɗo tawayama mon ton heedi yeeso jahoya dula goɗɗo mon ton heedi yeeso mboyo ɗum si a nani ɗum han ko ruhu o yahara nen jom o waɗa hijabji ko formation spirituelle wona karama sangu o wi wona karama ko formation spirituelle mbo on formation spirituelle ɓen ɓe ganduɗa ɗini mbowi ɗum mboɓe ɗum ɓe mbo o aduna kayɓe gandi o aduna zamanu yo honde inde Allah ɗe nde Allah addi e o aduna pour nden inde ɗi watta créé kala ko ganduɗa si waɗi ɗum créé tan wawa wadde réagir to hayba mbo kam ɓiɓɓe Allah ɓe gandi ɗum mbo o 2025 Allah nel addana en inde wotere inde muɗum anani pour mbawande zikirde hande membina kala ko woni to hayba mbo yiɗi han noon nde inde mo accat ɗum hitande nde pi mbo yiɗi han lebbitar yomo change mbo yiɗi han ñande womo change inde kono kam ɗi woodi toujours Allah ko addanta en e inde muɗum he nde ganduɗa si a wirdima a joguima nden inde Allah tan si a wirdima tan hakkude hayba e shahada wona ko jahiltama sabu kala ko humpani Allah mo wawi wadde feere ha tawa ɗum humpani yimɓe makko ɓe ɗum to sengo formation spirituelle wiya kala pawɗa yaade ha ganda ho inde nde ɗi waɗi toon opérationnel wawat yaha mbo foof ko e sengo annore mbo ko ɗum addi calagol geɗal ngal neɗɗo Allah okori ɗum mbo geɗal ɓurgal mbo geɗal ngal ko tiwli yo ko Allah okori ma ngal mbo to gon sengo mbo mystique ɗi kaldi ɓen poti wadde feere forma yimɓe ɓe mais rewna ɓe
e wawde jogade volonté pour ɓe porme mbo hoɗum woni ɗum mbo ɗum rewne to univers zicre to sengo zikar rewne to sengo zikar ɗum woni univers de zicre mbo so mbo yi univers de zicre han noon ko limore nde ganduɗa ɗi yaadi e yamirore mbo joguiɗo wakkilare zikar mbo yaharo mbo yakore o kambo 201 nombo haaɗe on 201 sabu e on 201 moni wawi hen hebde kombo heɓata e wulure mbo hono gandirta cheikhu tarbiya mbiɗo formanni o wawata mbo si a faala hettinde mbawɗo ɗum embo wawa mbo komo ganduɗa ñande woɗi okkama ko wirdire dongal e wakkande ha hakkilma o jiiɓo o ambirdoroɗo o ko noon hettinirte mbawɗo embo wawa gokkaɓe neɗɗo an ñande waɗa ɓeydana ɗum ha gaddanamo fawre baten hakkille o jiiɓo mbo andata no mbo waɗi mboɓe ɗum ɓe noon ganduɗa zikkar mo okkima o a heɓa hen ɓurɗe a keɓa hen kala dejre ɓernde keɓa hen dejre hakkille mbo ko ɗum addi sango o wiyo ɗum ɗi fecca so a yiro hayban ɗi fecca e organisation ji ɗiɗi pour moɓe ɓe to sengo ruh yo ɗum ko famɗuɓe mbawɓe formude to sengo ruhu ha mbaɗa formation ruhuji ɗi formation spirituelle mbo ɓen ko yimɓe pamɗuɓe ɓe ganduɗa noon porma neɗɗo e zikar ha jomɗi wawata wadde karama ɓen ɗi goodi mbo ɓen ɗon noon kala mbawɗo wonde e mabɓe e jiyat tan ɗi woodi ko sertidiri ɓe sabu yimɓe Allah ɓe ganduɗa ɓe nanat ko wiyete formation spirituelle walla halfina formation spirituelle mbo neɗɗo wirdo salat fati ha ɓandu ndu wula on tuma annoraji ɗi jippo e maɗa anani mbo ɗin annoraji jippo salatul fatiha gokkaɓe jungo ɓe calminama julɗo no mani mbo sa salmini joom hankala annoraji ɗi jippo e maɗa mbo si tawi noon a andiɓe ñande wo ano salmodira e mabɓe ano wirdoda e mabɓe an haro paɗa e annora an ɓandu ma ndu heewa teɓ annora mbo ko on réalité jiyata ɓe ganduɗa ɗiɗin calminira salminadu yaadu e teddugal tawa salmina neɗɗo o han on tuma joom on salminima han ɓaga turo ɓucco jungo ngo calmina joom on ɓucco jungo ngo ni wona signe teddugal mbo sabu yiƴam dogoɗam e nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɗam gadanta a wawata ɗam yettanade an ko ɗam gurnotoɗanin ɗo ponata jungo oɗo neɗɗo Allah mo ɓuccotoɗanin ɗo jungo mum ngo ani mboɗi woodi maw e mbiyannoɓe no Allah okore en urnade ruhuji moƴƴiɗi sabu hoɗum ɓe gurnotonin hen ruhuji aktaɓe ɗi ruhuji yimɓe Allah ɓe ko ƴiƴam nelaɗo Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɗam ɓe mbawata yettanade ɗam ko ɗam ɓe gurnotoni ɗam e ɗiɗo ɓalli walla e ɗeɗo juuɗe ɓeɗo ɓe aktaɓe walla ɓeɗo ɓe yimɓe Allah sabu mo ƴiƴam nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɗi woodi ko yimɓe mbawi wadde accédé ɗi woodi ko yimɓe ma wawa wadde accédé yo woɗi ɓe ganduɗa abboto filiation ji mumen ha to nelaɗo Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam est ce que kanko mo waɗi ɗum garanti walla mo waɗani ɗum garanti mbo
yore mbo ndono ci ɗam ay mbawa wadde accédé ɗam ko ɓe nelaɗo Allah ɗam ɓe ɓangi waɗɗum inséré e yimɓe Allah ɓe ganduɗa yidani haydara e limtegol shahada moo taxoon mu ni bu ngeen di jàng jawharatul kamal mbo ko ɗum addi simɓe jangga jawtu kamal tim di ko jàng wonano en san jangga jawtu kamal han a forani hono wayde salligade moom daal lu mu laaj ñu ni ko lan walla mbi a fade mo waɗa mase ala sa janggani jawtu kamal han ko ma laaɓa pos ɓaga salligi timmuɗo nga dem rek di tim di ko jàng waaye cheikh daf ko interdit mo molana che waɗi interdire te li doy neɗɗo tawa ko hono wiire mas salligora ndiyam cheikh Tidiane jangga jawtu kamal nga tim ba noppi di jàng jawharatul mo jaɓani ɗum molana cheikh mboɗi woodi ko addi mo salori ɗum la mu seen mooy deretu yo saabu ko mo yii mo ko ɗi am nelaɗo Muhammad sallam ɗum waɗi concerné te hay goto ala droit kenn amul droit jox ko loxo okkude mo juuɗe si a wondani e salligi han Daouda mi waaw démb mi ngi fi ndeysaan mo wi o ñantan mo haalda ɗum e Daouda woo Daouda téléphone pour wax yo neɗɗo o nde artande noddi Daouda téléphone ni ko maa ngi ñëw Medina Cheikh Tidiane wiyo ma mino ara Medina Cheikh Tidiane kono minonin yurmini Daouda laaj ko lu tax nga on mbo hoɗum addi jurminiɗa feebar bu ma mboɗi woodi fawre nde jogimi du ma mën a ànd ak njàpp te nden fawre mi wawata jogade salligi ko juuri te mino ara Medina Cheikh lu dul ci ay vidéo mino ara Medina Cheikh ndeke simi ari han gollawal mi wawata sanginde salminde sangu o damay ñëw di ko seen nii rek mi laram mo ni tan mi wawata mo salminde ko ɗum jiiɗa woni ko muusi kam ngol lawol Daouda wax ma ko ma ni ko Daouda haalani ɗum sango o wimo yo no mbo armi mi yaha haaro mo wonto min salmintamo ñëwee fii ma ni ko Daouda wax na ma sa yóbbante mais man maa ñëw ba ci mbo nde on ari nde kono mbo haalino haalde mbo waɗi kayayi haaro on wonto mbo yahi mbo salminoyi on Mawla Cheikh Ahmed Tijani def ko ci muy dellu ci saafara mbo yo on tuma noon Mawlana Cheikh woodi ko waɗi e jungo makko he nde mbo salmini mawɗo o ɗum sellini ñawmo mawɗo o arduno o ñawmo ganduɗa ko on addannomo mette ha mo wiyo simo ari Medine komo yiyat tan sango mo wata mo salminde benn ba ñoo tuddee yaa baasitu ak benn ba ñoo tuddee yaa bar ɗum mbo wiyo ko Mawlana Cheikh waɗ ɗum e muɗum e woni inɗe ɗiɗi Allah yaa baasitu ak ya batil e ya baru ɗen inɗe Allah ñi dem ba toll mbo ko ɗen hutorte ha neɗɗo o si a femtodiri e pawaɗo on calmodiri tan ko fawre nde muusi yo mbo sella formation du jar ngay jàng tur bi non sango o wi dafay nekk ci sa jëmm mbo janɗi mbo inde nde wonta ko e ɓandu ma he opérationnel mën nga ko faj e ɓandu ma he tawa a salmini neɗɗo tan ko Allah waɗi e nder ƴiƴam ma he e ɓandu ma he ko ɗum addata ha cellina o pawaɗo àndal balaa muy ñëw la woo Daouda ndeysaan sango o te pourtant ko ɗo e mo arde mo noddi Daouda mo wiɗi mino ara kono min gol lawol hay ɓernde am nde welani par ce que somi yettima mi wawata salminde kilifa o oy mbo pour hoɗum mbo wiyo mino wondi e ñaw mo ganduɗa mi wawata ɓodde e salligi te mi wawata mbo salminde somi alda e salligi ha may dem ba ci moom nii nde sangu o e moƴƴere muɗum nde e yajede muɗum nde wimbo simbo ari han ko min yahata ha e makko mi salminamo te ko noon kala wayi ko waaji o ari ko hambutini on ari ko kan yahi tawaymbo tomo jooɗiro salminimo bo pare e nder on salamu mbo salminimo o Allah e bawɗe muɗum e barke Mawlana Cheikh ñaw mawɗo o sellori ɗon loolu buñ ko dellusee ci cadre formation mbo ɗum koto sengo formation da ngay gis ni moom Mawla Cheikh Ahmed Tijani koto formation mi yore serveur bi nga xam ni képp ku bëgg former ruuxu doomu aadama ca ngay cliquer demander renseignement yi ngay utiliser pour former ruuxu doomu aadama bi moom daf koy accepter waaw moom daf koy accepter léegi nag ñu mën a connecté ci serveur boobu ñoo barewul moo tax ñu ni pour daje ku la mën a former ci cadre boobu lu néew la sango yo joni noon pour mbawa hawrude e pormo e mano sengo formation spirituelle ko famɗuɓe dans l'univers du zikr ko famɗuɓe jox la ay turu yàlla jox la go sengo univers de zikre gokkeɗa inɗe Allah gokkeɗa hunde wo ha mbawa wadde karama kono wona ɗum woni ko sohla ko mooy formation ko formation yimɓe Allah ɓe jiiɗi formation spirituelle formation spirituelle rek lañ doon ko ɗum tan woni ko nafata ko parce que formation spirituelle day ànd ak saabu on formation spirituelle ɗi yaadi e needi day ànd ak wane sa mën-mën mbo karama noon yaadi ko kollirgol ko mbawɗa ko karama day ànd ak wane sa mën-mën mbo ɗum koko mbawɗa ko kollirta ɗum woni karama di bàyyi xel sa ko ɗum addi mbo wiyo neɗɗo ɗi foti accirade hakkille hoore mum ɗi jogui fayida gis nga mës naa leen nettali benn mbokk mbo mo fillano en tan musidɗo gooro
suufiji ɗi piiw di jàngale histoire jangine histoire makko pour nit ñi def très pour yimɓe maɗa attention e ɗum ñu wax ni mbo ɓe mbi mbokk moomu lam doon mbo zikr ci ismu mbo zaati on neɗɗo ko zirdotono to ismu zati 12000 ya may 12000 dina jàngal junni mbo ɗi gokkuno mbo jangina yimɓe wulure nit ku nekk téere xam-xam bi mu lay jàngal ak morom neɗɗo o komo jangintama ko e komo janginta oɗa ko yidade xanaa du gàtt ñu ni dana gàtt wiya ho mbo saggat wiya mo saggata kono simbo saggiran ɗi wo ko e lawhul mahfus mbo windante komo saggi ko mo saggita kooku fa la xam-xam yam mbo ko ɗon gandal haaɗi waaye ñu ni keroog wali yu baka wiya on ñam waliw koɗo garnoɗo mo hoɗade mo yawi ɗum o ko ɗon piw makko o boni wali yu baka gane si rek mo mbo kala waliw garɗo mo hoɗade mo huroma ndax wali yu be ngi war mbaamam ñëw mbo woodi maliw mabɓiɗo mbabba ari bi wali bi ñëwee nde on ari ha yetti ni ko man de dama am wiyo min de ɗi woodi deftere nde jinnomi janngude mu xool ko ni ko mbo laari mbo jéemal mbo wiyo mbo wiyo he an yataw ɗaɓɓano e mbabba ma mba ko ñaami ɓuri ko garta wiide a arani janngude defte ko sabu ɗo ko ɓuri ema gandal tan gonɗo woni ko ma defoon ku ñëw di jàng si rek mbo mino ɗamin no garɗo janngude kam yaadat tan e needi yow daal demal seeti fo xonte sa mbo ɗum ya ɗaɓɓon ko mbabba ma mba ñaami ɓuri e maɗa ndeysaan mbo on tuma noon neɗɗo allah on mbo hessigoram taalibe mbo almudo gonnoɗo e daara ɗo ñëw ni ko wiyo yahi wahi hewroymo he ceerno o a waɗanmo comprendre tan a faman mbo mbo min ko o ceerno yimbo min ko kulmi mu ni ko mooy sëriñ bi jékki mbo o ma ceerno mbo immo ɗo mbo ɗaɓɓiri hakkam te village bi ma jëm te saare nde jahanam min ɗo nde koto yeeso muɗum jahan min na nga dem ni ko su may wër na ma fekk koto yeeso mum taalibe bi ni ko man kay yeeso muɗum jahan min ndax bu ma ko waxee mbiyambo noon mboyi ɗum simi haalnimo ɗo mboya kam hoɗum min mbo watta kam mu wax ko ba tegtal ko ndeysaan mawɗo yahi bi mu ko tegtalee ñu dem yahi ba fàtte na wiya mawɗo on tuma jangina ha waptu goto yimɓe kewɓe non gonno e makko muy jàngal junni mo jogui lappol kewgol yimɓe wala ma du jeex sëriñ ba mbo wattu julgol yoni ko mbo wanna likam ha paari han mbo immi mbo habbiri allahu akbar tan mbo yerñi yimɓe ɓe mbi o hooɗi woodi ko heewi seeɗa subhanallah mbo yerñi continue no ɓe mbi o subhanallah mbo yerñi ba yàgg ko ha seeɗa on tan mo fooɗi goɗɗo to ɓaawo jiital on yahi heedoy yeeso ɓe juuli ha paari pare ñu laaj ko ɓe mbi mbo an hoɗum nanguima mu ni loolu mbo ɗum ko wonto to deftere alqur'ana ko loolu nekk ci téere te mbo ko janggimi ha janggimi on ñu ni ko lan la ñiy laajte yo naan aaye sangam hombo aaye ko hombo aaye indi leen ma téere ñu mbo udiri ni lii mbo laari mbo wi ɗumen ɗum mbo sappini mbo taw ko fatiyatul kitab mbo sappini ɗon kuy jàngal loolu ci nit mbo mi wawata loolu xanaa mën wi mbo mu ni ɗum wawa wonde ñenn ñu topp ci ni tëril wiya kala dande nde mbo haali mbo juuma kala dande mbo haali mbo juula imi an hoɗum kam an hoɗum nanguima an mbo ganduɗa ala mbo a jangguinani ala gandal ngal a ala taalibe bi wona hay fatiyatul kitab a hettinta kisaani ko moom mbaadu ki fi wiya he kori wona mawɗo ndewɗo ɗo bimbi o ndax bi mu fi jaaragul mbo onon gandi ko kañ tigui te boobu siggi wiya joni mbo laari ho mbo yiya lawhul mahsus hoto mbo yiyata ɗum hay hunde piw majjiri mbo taalibe bi ni ko wax on tuma noon almudo o wimo min de mina andi to mbo yahi tan ceerno yiɗuma o ɗaɓɓanam no jaarume taalibe bi ɓe jahi bi mu yéeg mbo waɓɓi puccu makko ɗo ko topp sëriñ mu ni bu ma kenn tawi almudo o ɓeyɗa mbi o gabbo mbo yahay woto wotana abbon ko min tan e makko léegi dese na xel min tan e makko ganduɗo mbo wonto minen jadarane ɓe jahi ha ɓe jotti dula ci benn place li ko gën a yéem mooy ki wax mbo mo winoɗo ɗaɓɓi dafa taxaw distance ɗi ɗaɓɓani deftere ko jangguiɗo makko mo huuri ɗum ko mboyi yimɓe dari ɓorniɓe gude daneje tal ɗinin kurli mawɗo o lu mu min jàngale bay gis law mo nani on ɗi janggina gandal ngal ganduɗa ngal mo meeɗa nande kañ mësul dégg xam-xam yooyu mbo laari mbo ha ɓooyi o wimo a ni ko agsi yetto mu ñëw bi nde mbo yetti ko o wimo jooɗo mboyo ko piiji ɗiɗi joginomi wala amoon moo tax benn suwaaba moom la borom mboyo ko piiji ɗiɗi mi itta iman ma o walla mi itta ko woni e ma o
ma xam ni comme yaa ngi doon julli di mbo yo ndaarmi mi itti iman ma o han mi accuma tan par ce que ana wakkilo e sengo Allah mi accidema iman ma o kono kam mi itta gandal ma ngal mbo ɗum joni mi hoɗum mbawmi wadde mi tuubat mi ladat pour dutta kam gandal am ngal ma ko denc sorewul sax mbo yo ko wattata gandal ma ngal ko ino nder galle ma to mbo tindin ɗum so yehi to galle to han mbo yo duntugal maɗa ɗin toon mbarangal defa ñaama ɗum arti gandal ma ngal arta sabu gandal ngal mino suuɗi ɗum to nder gertogal to koni nde mo yetti ko mo hoori ko mo sali bongo cukayel dodda gertogal ngal nanganamo kañ doddingal ha nangingal hirsingal defaningal hoore muɗum jooɗi ñaamingal piw fuɓi ƴeeɗo e pi ha yari ndiyam ɗam on tuma gandal makko ngal arti e makko ko on ñan mo artiri hakkil makko e ɓandu makko he komo yetti ko ɓe mimbo hoɗum mo ngalde gertogal mi nanginani ngal hay goto min tan mi wawa ngal nangude mi defatinani ngal hay goto mi wawa ngal defande hoore am kono on ñan nde mo gayni wadde ko mbo tindinano ko ha mbo heɓti gandal makko ngal wallahi mbo anduno ko hoɗum woni hoɗum anani ha mbo fuɓi ƴiyeɗe nde mo yalti bimbi mbo juuli subaka ha mo pare komo jooɗi e almu e mumɓe komo wiɓe yo enen piiw ndenoɗen no feewi mbatten kakkilaji meɗen ɗi kono neɗɗo forani hurade goɗɗo kala mo jiiɗaɗi yaha a renaki han ɗi andi ko a anda mboyo ko Allah suɓoro yimɓe muɗum goto wo Allah woda ko waɗi e maɗa goto wo Allah waɗa ko maɗa mboyo si a yehi to hayban kala a yiya histoire ji ɗi ganduɗa histoire haydara ala ko yiide e goɗɗo o mbo ɓurɗo pisiwde o ko wiyeteɗo siblu on mbo on kala neɗɗo Allah mbo hawruno ko iman o mbo ittanno iman ma o mbo ittanno on kay mbo histoire ji ɗi piwɗinin toon to hayba mbo on hiblu kala neɗɗo Allah mbo hawruno ko iman o mbo ittanno mbo ko kutagol neɗɗo pamɗingol neɗɗo adduno ha kankala iman makko o itta mbo iman neɗɗo o si ittama han ko guittoɗa pi nimtude ko hoɗum juula nannoɗa ko hoɗum bandanoɗa wasifa ko hoɗum bandanoɗa hadara tawa iman ma o ittama han mbo aɗenno mawɓe nan ɓeɗenno haala iman ɗi haale tan ma no Allah suuru en no Allah accit en e iman billa meɗen o mbiyo neɗɗo a tawat ɗinin e laawol yafade e jomirawo subhanahu wa taala yaha ha tawa ko seconde goto heddi ɗum e gurdam munne si iman mun o jiya iman mun o itte neɗɗo si iman ma o ittama ta hay dunde ala ko keddoɗɗa ɗum ko danger mawɗo sango o wiyo danger mawɗo mbo yimɓe no ndeno yimɓe Allah ɓe ndeno ɗe yimɓe Allah ɓe te yimɓe Allah ɓe no windaka e tiide mumen he donc ndeno ɗen kala mo jiiɗen kutoɗen ɗum sabu danger ɗinin hen sabu si neɗɗo iman muɗum o ittama han huuɓi formation spirituelle wawata ɗon wonde hay hunde wawata ɗon wonde donc sango o wi formation spirituelle ko needi okkara neɗɗo needi okkara neɗɗo needi okkara neɗɗo ko needi okkara neɗɗo formation spirituelle sango o wiyo ko needi pour heɓa needi ha mbawa hoddude e yimɓe ɓe mbawa hoddude kala yimɓe Allah ɓe jaada mbawa yadde maɓɓe to sengo zikarji maɓɓe ɗi mbawa wondude e maɓɓe mbo ko addi so a yayiro hakkika to han wi e malan ko yimɓe ɗiɗo mbawata ɗum wertude mbo ko yimɓe ɗiɗo mbawata ɗum wertude mbo ko ɗum gananta e nder malan si wertama a tawa ɗi wawi wadde yimɓe guluje
sabu wona jooɗiɓe ɗon ɓe tan gonta ɗon ko ɗum addi wiya neɗɗo ala sakka ko ma di nga leen gis nag nga xam ne yaada e needi mo jogiiɗo formation spirituelle ko needi yaadata ki am formation spirituelle moo leen mën ah. ki am formation spirituelle mo on formation neɗɗo ko foti hen boobu ñoom mystique neɗɗo foti hen neede ɓe nguure muɗum nde rutta ɗum to sengo zikkar koy delloo si waat ci cadre zikr rutta ɗum to sengo zikkar suñ ko dellu see ci cadre zikr ñu ne ñu yar leen ci li jiitu te mooy ci bo to aussi to needi haala ɓe ne'ete kala to sengo needi to sengo haala lañ leen di yaare ñu ni li mu doon kala ko ɓe kalta ko ma ɓe keɓa autorisation ngay dégg ñu autoriser leen ah. waaye lañ tay wax lu néew la sango yo so yehi to hayba han li ñu doon waaw jahoɓe to hadratul ilahiya ɓe jahoɓe hadratul ilahiya ɓe ca xadaratul ilahiya laa wax ɓurɓe hewde ɓe siste ca xadaratul ilahiya majeure partie ba ñaar bo ko ɗiɗo tan mbaɗa autorisé jaha toon garta wiye ko joom wiya ko min woni kaari bo ɗumen hoɓe ko hudbu o e hawsu o muy xutbu bi ak xawsu bi ko hubbu o e hawsu ci o mafatihul kunusi ak labdaal yi ko ɓen tan mbaɗa autorisé maa nga fay dem te ña nga fay dem e tawaɓe to dayratu itahan wuñ leen ko te bo e tawaɓe dayratu ihata ñoom ɓen ɗi mbawi ɗon jooɗade bimbi hakiki ɗe ɓe kalta parce que ɓe autorisation kalta autorisation yi bokk mbo mais ñoom Mawlaay Cheikh Ahmadou Tijani nee na lu mbo pour hoɗum xadaratul ilahi hadratul ilahiya ɓe mbaɗa ɗum autorisé hudbu o e hawsu o du xutbu ba bu waxee ñu xam Parce que- ne mooy xutbu bi. par ce que kañ ndax ɗi dañu waɗa def ci làmmiñam fasaaxa e ɗemgal mum he si tawi mo haali tan a heɓa ko wiyete discernement dañoo tuddee discernement ko wiyete discernement a heɓat ɗum manam a wawa sertidirde da ngay amee certitude ci sa wàllu ko ɗum waxuma rek ci sa sertidiri ɓe e ɓeya kaccoɓe woɓɓe loolu moo koy différencier ak yeneen ko ɗum addi on ko ɓuuri hewde ko on tawa ɗi wiye la voie autorisée ñu koy dàqental ñu ko la voie autorisée par ce que komo okka autorisation mbo okka yamirore jox nañ ko autorisation mbo si danger ari hen na ni gis nga walla danger caɗele ngara wala a yiyat ko foni am mbaɗɗo revendiqué wiyama min komi hudbu ku revendiquer taw wawata wadde yewtere juɓɓodirde mënul tenir wawata wadde yewtere juɓɓodirde chaque guddi aljuma ci xadaratul ilahi yaa ngi war a taxaw di tenir discours boo xam ni ko ɗum addi mbo wiyo goto foof ëmb na allah ɗi woodi ko waɗi e maɗa ko ganduɗa war na mën a apprécier yimɓe mbawa ɗum wadde apprécié parce que nitu yàlla yi certitude boobu ci mbo ɗi woodi noon si tawi an allah ɗi okorima han ko toujours komo famma tan e lawol siratal moustahim xam ni fii buñ ci jaaree mooy seen yoonu texe xam ni fële buñ ca jaaree mooy yoon ba nii réere yàlla xàmme loo leen ko waaw waaye ñu ni gis nga jamono dana mbo yolni han noon ba nit revendiquer jamanu jiiɓoro ha neɗɗo wiyama ko hudbu tawa wawata wadde yewtere ndegodirde que discours bu am cohérence bi ñu laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu ban discours la dafa ni moom mooy discours bi muy tenir moom ɗum woni ñu ni ko lu tax mu ni parce que mbo ɗi woodi noon kaccoɓe tawa so joom on hacci tan allah ɗi waɗi e muɗum ko gandantoma simo hacci tan kaccanteɓeɓe mbawa hen nande mbawa hen hebde kadi ko naftori comme duma justifier ci kanamu nit ñi dinaa leen mbawa hen hebde kadi ko naftori bi day ëmb unicité borom bi ko ɗum addi sango o wi ko ɗum ɗo yinno en addande te message bi on tuma noon mbo yetta en mbo jaara yimɓeɓe foof e organisation o e kala garɗo e nder dental he ɗum ɗon noon mbo mo weltanima yimɓeɓe foof mbo jaari ɗumen foof mbo gañira yewtere nde e dande assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yëpp ñoom ci xaqiqa boobu rek lañ koy delloo waaye ñi ci mën a jëriñu ñëpp mooy ñi nga xam ni dañu demander ñu jox leen nombre usité de zikr ñu yor nombre usité de zikr boobu seen volonté moo tax ñu former leen spirituellement seen volonté laa wax waxuma la ñuy zikr ñu ni loolu nag maanaam dégg-déggin bu leer bi mooy da ngay doyloo ki nga xam ni xam na yoon bi zikr bi mu la jox ni moo lay niiteel yoon bi waaw ñu ni la mu lay njëkk demander en retour mooy nga ànd ak sagesse amul benn nit kuy àgg ci yàlla te amul sagesse amul waaw amul benn nit kuy àgg ci yàlla te amul sagesse waaw moo tax sax ba ci menace boo taxawee menacé nit ndax defe ni xëy na borom tur yàlla nga wala borom kurus nga
menacé nit di nga xam ni du ma sa morom nangam di nga xam ni maay suñ ma laajee damay wax ni yow kii bu ñaanee du nangu ndax yàlla bis bu nekk yaa ngi koy tooñ te moom menacé wu la benn yoon au contraire kay dafa wax ni ñëwal wax ni tuub nga yaa ngi jéggalu mu jéggal la waaw loolu mooy signe de sagesse waaw moo tax ñoom nag ci signe de sagesse boobu ci la ñuy wanee ni nit ki ñu ngi koy former ci côté spirituel su ko defee nag formation boobu même bu ñu ko dugalee dans l'univers des zikr mooy li Mawlaa Cheikh Ahmed Tijani indi définir ko benn ëpp ko doole lu dul lal malaan gis nga toogaay bu jekk bi ñuy toog def wasifa xam nga moo tax cheikh lu bari mu contesté ko tere nga lal malaan yëkkati sa tànk su fekkente ni nag maanaam amu feebar bu la permettre nga mën ko def tere ñu lal malaan nga toogin boo xam ne du tooginu teggin tere ñu lal malaan nga jël sa portable teg muy tàkk ak di fay ak léeg-léeg nga bës ak lu tax mu ni am leen teggin ci malaan waxul rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bii ñëw mais dafa ni domaine la boo xam ni ci côté formation spirituelle la lay dimbali dëkk mooy nga ànd ak sagesse te sagesse boobu mooy nga dal toog ci malaanu wadifa bi toog ci malaanu xadara bi yor sa kurus di laadim lépp loo dégg comme formation spirituelle lu ëpp doole lii amul waaw mais nee na boo ci génnee nag nee na kàddu gooy waxati kàddu gi teggin daf koy lal waaw kàddu gooy waxati nee na kàddu gi respect daf koy lal waaw nee na su ko lalee nag si la nit ñi di dem ba xam ni yow boo waxee waa xëy bu ñu déglu la ndax waa xëy bu lool rek la ñu xam su boobaa mu ni li ngay indiwaat comme zikr yépp formalité lay doon mais formation bi moom boo ko xasee ba am moom texe nga li des nag ci zikr bi ñu ni ci univers am la yaa ngi ci guddeeg bëccëg tegul ci yoon rek ndax na mu lay yóbbee ci siraatal mustaqim teg la ci nga jëm ci yàlla noonu nga mën a xëy def ay faux pas ba tarxiis waaw tarxiis nag kenn terewu ko li ñu tere mooy ku nekk ci tarxiis abadan te ni du dellu si ci yàlla man damay encourager jeunesse yu bari ci biir xadara bi fii barki démb rek laa ci mujj ki may waxal xam na ko dama ko woo wax ko waaw wax ko na mu mel wax ko na mu nekk yépp mu def ko problème bu rëy ni man kay moo tax mu ni bu ma la gisee naa yeestu mu ni ko dalal sa xel xam nga li bon mu ni ko mooy des ci abadan mais tant que yaa ngi am looy tiit xalaat ni bu nu gisee naa la ko wax ba noppi yeesalaat la sa xel mën na dal waaw ma ni ko ndax bis bu nekk nit ñi tooñ yàlla mu jéggal leen kon nitu yàlla du soxor waaw te loolu mooy li ci am solo waaw loolu mooy li ci am solo su ko defee nag tabaarakallaahu rek na ma ko doon waxee ni ñu résumé ci waxtu ba fa sa waxtu ba xaabaabal dellu rek remercier leen waaw remercier leen ndax li may wax ni li ñuy faral di jàngale yépp dañuy rek gën a fàttali waaye waxoon nañ leen ko nag waaw fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin moo nu ko yóbbi waaye waxoon nañ leen ko nu remercier leen ci seen présence ak ci seen organisation waaw ak seen organisation waaw colonel mii moo ma ko wax léegi bi ñuy waajal fii mu ni ma organisation bi ma gis tey ci ziare bi ce matin mu ni mi ngi may fàttali rek protocole ba ma yore woon ci présidence moo ma ko wax fii waaw kon nga xam ni ñoom Adama Ndione ñoom ñaar ak ñi ko organisé yëpp am ngeen réussite waaw ndax colonel am na expérience bi su ko seedee rek xam na ko waaw te loolu nag tabaarakallaahu mooy suñu ndam waaw mooy suñu ndam ndax diine la yonent bi gën a soxla sax organisation waaw yonent bi nee na diine bu ci pëccëxoo nekk nee na diine na lépp doon organisation ndax ci dal nee na si la nit ki di mën a xàmmee boroomam waaw kon nag ñu ngi leen ci sant di leen ci ñaanal waaw di it jiital ci loolu yëpp l'ami du siècle waaw Seydi Mouhamadul Bachir Diouf waaw yitteem yi mu bàyyi yëpp tabaarakallaahu ñëw fi waaw nu koy sant waaw moom itam di ko remercier waaw di ko remercier tabaarakallaahu waaw di remercier it njaboot gi yëpp nga xam ne am nañu ko fii tabaarakallaahu waaw mais di remercier aussi suñu autorités yi nga xam ni tabaarakallaahu suñu kóllëre lañu di ñu baax waaw muy monsieur le procureur général tabaarakallaahu Sarr waaw moom itam ñu koy ñaanal yàlla waaw ñu koy ñaanal yàlla ndax ku xam seen liggéey xam ne liggéey bu difficile la ku xam seen liggéey xam ne liggéey bu compliqué la waaw moo tax bu ñu jëlee temps ñëw rek teew ci béréb bi dañ koy reconnaître tabaarakallaahu waaw ñu leen ciy sant ci seen présence waaw di remercier aussi ñoom maître Malick di remercier préfet di remercier ñëpp tabaarakallaahu ak njaboot gi fi nekk yépp ndax ñoom aussi ñoo yore côté administration bi rek yal na yàlla gën leen taxaw waaw yal na yàlla gën leen sàmm ak suñu mag ñu baax ñi ñoom góor gi Saar ak ñoom commandant Mansour Dieng ak ñëpp waaw
xalifa yi nga xam ni tabarakallahu ñi ngi ci suñuy directive waaw jeunesse consciente jeunesse consciente jeunesse consciente waaw dama leen koy wax rek la jeunesse consciente waaw la jeunesse consciente moom léegi yéen a xew moo tax ba tax ba di leen nuyoo noonu yéen a xew léegi yal na yàlla sàmm leen yal na yàlla sàmm leen yal na yàlla taxawu leen ci lépp yàlla taxawu leen ci mission bi yàlla taxawu leen ci lépp tabarakallahu su ko defee rek nu jàng fatihatul kitab nu tëje ko salatul fatihi ñu def ci haajo yëpp incha allah waaw ñu def ci haajo yëpp rek incha allah waaw ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke Mawlaa Cheikh Ahmad Tijani Chérif radiyallahu taala anhu tabarakallahu waaw lépp rek yàlla na ko yàlla def yiw waaw yàlla na ko yàlla def barke waaw tabarakallahu waaw te bu ñu paree rek ñu may ñu incha allahu ñu am lu ñu recevoir procureur am lu ñu waxtaan ak moom tuuti waaw comme mi ngi soogaa ñëw te amoon bëggoon nañu gisee incha allah waaw su ko defee rek tabarakallahu ñëpp xam ni organisation bi suñu organisation la kenn ku nekk rek fexe ba nekk ci lu koy defar rek waaw ñëpp bëgg nañ ñu gis nag waaye yàlla dafa dogal temps bi comme dafa gàtt waaw su ko defee rek ñu yóbbante leen ñaan yi yóbbante leen ñaan yi yóbbante leen ñaan yi yal na yàlla barkeel leen yal na yàlla sàmm leen yal na yàlla faj seen haajo yal na yàlla wéral seeni feebar ñëpp ñoo xam ni am nañu mébét am soxla yal na yàlla defal leen seen soxla boobu mu fajal leen ko te mu gën ci yéen waaw lépp lu ngeen di sàkku ci béréb bi ci barke ki ma yaakaar muy Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Chérif yal na leen ko yàlla may waaw yal na leen ko yàlla may waaw yal na leen ko yàlla may waaw waaw te waxoon na ma ni ma nag jaratul sax nga may woo 77 boo toogee distance woo ma juróom-ñaar rek waaw boo demul ca xabru ba woo ma juróom-ñaar waaw kon nag woo naa ko juróom-ñaar ni ko yaa Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Chérif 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 yàlla na nga fàcc xaaju ñu fi toog ñépp ci sabar sa wilaaya ba ñu jàng fatiha salatul fatiha أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين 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 اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بارك الله فيك لا إله إلا الله